Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on geɗanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar. Inchallah mi wardani on be vidéo kesol dow ko larani téléphone Android, mana dow ko larani tindinoje application je no gaɗa tindinoje dow ko larani WhatsApp. Tindinoje dow ko larani WhatsApp bandiraɓe en no gaɗa inchallah Allah lamiɗo hoddiri e garti be vidéo kesol dow ko larani WhatsApp. Hande bo ñande en mbi en gaɗi vidéo ragarewol dow ko larani WhatsApp. Bandiraɓe ɗum jamal on goɗɗo ƴami dow ko larani WhatsApp, nde o ƴami ƴamal mako mi accumara vidéo mi wadda kala goto en fu nafitoro be vidéo majum. ƴamol ngol o ƴami bandiraɓe, o ƴami ƴamol irade masala jotta kam irum ayiyan goɗɗo ɗon mari nama se WhatsApp feere muɗum, Facebook ɗon be konande majum. WhatsApp ni an kam ni yake feere a hoosa a windan bindi hedi WhatsApp irum ko bana groupe ma bo aɗo yewtida be goɗɗo, yake feere ɗum heɓata ko ɗum waɗa vocal se ɗum waɗa écrit ɗum winda majum ɗo ɗon be laabi majum style ji man ɗon. Yake feere a yiya bindi majum ɗi mawna, yake feere ɗi jiya, yake feere ɗi nguuro, yake feere a yiya ɓe didol hatton to kanjum ɗo man on mi waɗi vidéo majum. Nde o ƴaminne on ɗum waɗorto banni man, on mi hoosi mi waɗi vidéo majum. Nde mi waɗi vidéo man mi waddana onon man kewan nafitoro be vidéo majum bandiraɓe ha chaîne meɗen je Fasaha TV ɗo. Kadi bandam to a latake a keso ha chaîne majum je Fasaha TV ɗo, mi torakema gam Allah gam annabijo Allah heɓa abona ha chaîne amin je Fasaha TV man, abona ɓiɗɗana en subscribe. ɓawata ɓiɗi subscribe a hosa partage ana sobiraɓe maɗa vidéo majum, a partage ana ɓe, nden bo a jeyna vidéo man ha statut maɗa, a partage a nder groupe ji maɗa, a partage ha Facebook, TikTok, Instagram be konande majum. Useni min tori maɗa ɗo majum gam Allah gam annabijo Allah. C'était un petit vidéo je so beɗo mi en assalamu alaikum wa rahmatullah. iya en dara vidéo ni haɓɓila koranko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on geɗanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Kadi hande bo vidéo meɗen dow WhatsApp, en mbiya en timmini kuuɗe men dow WhatsApp, so goɗɗo feere bo wanga ƴama hunde nde en meeɗai waɗugo. To o ƴami nenayi waɗata, amma idde ko en fuɗɗa vidéo man ɗo bandam useni no tore habgo a abona ha chaîne amin je Fasaha TV, a ɓiɗɗana en subscribe, a hosa waɗa a ɓiɗɗana en like mana a share, a partage mana waɗa sharing, a so yerɓana sobiraɓe maɗa irum WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram. a yerɓa lien groupe lien vidéo ɗo a hosa a jeyna statut maɗa, to kadi a walliti sosai bandam to ha a waɗi banni majum. O ƴami ne waɗata bindi hundero, ne waɗata bindi mauna ha WhatsApp, masalan bata yerɓani goɗɗo bindi a windi ba écrit ni a yiya bindi an ɗon mawni, noy waɗata non man laato. To kadi kanjum on mi yiɗi mi holla on bandiraɓe, to hami holla on ne gaɗirta ɗo majum gal ɗo. En naste WhatsApp meɗen e bo en tefi lamba nga en giɗi en pondira dow ton. Masalan han maɗa assalamu alaikum. To kadi anda a giɗo assalamu alaikum anda bindi andi ɗon bano ɗi ga'i, to kadi ɗon mara haje en mawnina bindi an en dara, so a iya dow bindi man ɗo ni, to a yi bindi an ɗi koshama, sai a hoca wara iya ha ɗo windi bold, nda jeɗore ɗo, jeɗɗo a hosa a ina dow ton. To a ini dow ton ni, to nda bindi an a yiɗi mawnidi. To nanon bo a wara a ina haɗo waɗi MD3 ɗo, a ina haɗɗo, a iya ɗo sai a hosa a wara waɗa étoile ɗo, a warta ha fen haɗɗo fayin a wara iya waɗa étoile man, ta acca espace bo, banda accugo espace ni on. To a ini nda bindi an ɗi mawni, to mi tammi on paami. To masalan a yiyan bindi yake feere ɗon mawni nden bo ɗi ɗon guuri, kanjum bo ne waɗirta, sai wara iya ha ABC ɗo, nda haɗo ha MD3 nda ɗo kadi a warata ina. To a ini ɗo sai wara iya je ɗo,
to a yi jira warta hafin haɗɗo fahin hafin étoile jawannago sewara iya ɗo man fahin ayi bindan daɗi ngurake pona ittugo e ndara nda to en ittini bindan daɗi ɗon dari ta hosa i won daɗi ɗo ɗi ngurake to ni on a tokkoto a waɗira ɗo majum en gerɓa ɗo. Assalamu alaikum. nde en gerɓi ɗi ɗon nguri e bodi ɗum holli on to ha fahin nui woli nder mi holla on ne sare mon to nda ne sare on mi waɗi haɗɗo sai wara ina haɗɗo bo fahin to a ii a wara iya haɗɗo to a ii haɗɗo nda waddante ɗo sai wara iya je gelɗo ɗo gelɗo haɗɗo ɗo to a ini ngel a warta haɗɗo fahin a warta hafin ta wara iya ɗo man fahin ayi bindiyan didol ni wurtake ha caka bindi man caka cak bindiyan no yi didol ni wurtake ha ɗum didol danewol to irum masala a windi bindi a yiɗi bo a bara warta bindiyan o jangiɗi o jangandi amma bo dede kon bolwa ha ton man ɗo huwantama huwata wala botte wala fayida ba wigo sai a hocca waɗa ɗo majum ni on ɗo mi tami on pami ngam woli goɗɗo miɗo winda bindiyan ɗuɗɗum bani ha nder groupji amin je WhatsApp ɗo si goɗɗo ƴamtem ɗo majum mi wi accu maraɓe jonde wore o yine mi waɗirta ɗo man to nder WhatsApp man on a waɗirta ɗo majum nda ɗum ɗo to ta yiɗi bindiyan ɗi mauna bo bana holli manane go ara waɗa étoile ɗo a waɗa étoile ha fuɗɗam be ha fin haɗo bo waɗa étoile ayi bindiyan nda ɗi ɗon nguri didol bo ɗon ha caka ɗo bari to a yiɗi bindiyan ni laato ɗi ɗon nguri bo to a yiɗi laato ɗi ɗon nguri bo sai wara waɗa ɗo a warta hafin haɗɗo bo a hocca waɗa ɗo man nda bindiyan ɗi ɗon nguri amma bo ɗi maunai kam étoile ɗo warta hafin étoile ɗo wona hafin afwan bandiraɓe nda bindiyan ɗi ngurake en ko en ngaɗi étoile haɗɗo hafin haɗɗo bo en garta en ngara en ngaɗa étoile to nda bindiyan ɗi mauni ɗi ɗon nguri nda bo didol ha caka ne sare mon to banni man on ɗo man ɗo hutinirte bandiraɓe sai a hocca a yerɓa to en ponda je simple non bo to en ngaɗa a barka to on yi kadi ɗi ɗon perɗindirna ko ɗi perɗindirai banda nda assalamu alaikum nda ne sare mon nda a barka mashallah en ngaɗa mashallah en ngaɗa je bindiyan ɗo wuri tan maunai waɗai ko ɗume mashallah to mashallah ɗo en ngura bindi man ne ngurirta bindiyan to en ini haɗɗo go sai ngaran ina ɗo ha fen haɗɗo bo en garta en ngaran ina ɗo man to bindiyan daɗi ngarti ɗi ɗon nguri ngelɗo a inata ha fen ngelɗo a iyata ha fen gal ɗo ngelɗo an bo a inata ha fen gal ɗo bo to en gerɓa nda assalamu alaikum ɗon mauni tan ɗon mauni ɗo wuri en ngaɗa je ɗon mauni tan bo a koshi banni goni sai wara inata haɗɗo bolt ɗo kam se bon maunugo tan a wala haje sai a mema étoile étoile no to en gerɓa assalamu alaikum ɗon mauni ɗo wuri ne sare mon ɗon mauni ɗo wuri be didol ha caka barka maunai wuraki nene dedai ne WhatsApp mari haje tan en ngaɗi hatton to en ngaɗi masha Allah bo maunai waɗai komi amma ɗi ɗon nguri to ne mi wairi ma ɗo ɗi ɗon mauni tan ni mi tami on pami to wali kon pamtai haɗɗo majum foti on ƴamta kadi hedi les commentaire min waɗita video majum inchallah dedai min famtina on bandiraɓe
to kadi useni habde partage video ɗo waɗoɓe hasta timuɗum gana hasta timuɗum e partage hoɓe nder groupe ji partage nder groupe ji e partage hoɓe nder ha e go be ko nandi e majum ɓe ngada ɓe ni an kam de dinno video yahirta yeso tan nden bo to a latake a keso a abonai useni mi torake ma habda abona ngam Allah ngam annabijo Allah a abona ɓiɗana video men ɗo like a yi chaine meɗen man on gi bandiraɓe nga ɓadake hewugo nga yotta daidai 1000 person himɓe daidai no YouTube yiɗi hidde ko fuɗɗa ko fuɗɗete fu to en ɗon mari jotta 909 to kadi bandiraɓe kabde useni nga cikani 1000 majum useni to nga ciki 1000 man ɗo ni to alhamdulillah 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 e wala ko en mbiyata ɓawo alhamdulillah man da to ɗon no ko wiyete ɓawo alhamdulillah da no en mbiyan amma nde wala bo kadi en ɗon de'iti inchallah do alhamdulillah man on kofnama on gelanama hiroji ɗon tappanama kelle sanne sanne sanne